pular kala mo haalni pular ko haalani ma faw hakke fulɓe ko leelani waɗi noon pular kono ɗemɗe bangal jilɓani haaloɓe ngal e afrique ina keewi ɓamɗani tuggude to ala to afrique to yaadu weeɓani ha joofiɗo dande atlas ɗo waɗɗani kono cemɗo noddande fulɓe fontani ngotagu leñol noddagu ko ɓooyani pinal ɓooyi yiilade no feere fulɓe fewjani ha yogay maɓɓe gostama hande ɗo pular kalani gostotoɓe mbaɗi jiiro e pulagu dartinani hawsa ardi funnangue ina wayla fulɓe jaccani wolof e mandinkore gardi hirnangue afrique ina polla pulagu to wawlanduɓe telɓani bambara lomrima ɗo hakkude ɗo ina jelangal mum jeelani ha yogay fulɓe hande gonti fula bambara e jogora meɗo haalde pular ɓe jogorani pinal ɓooyilade ɗo feere fulɓe fewjani fulɓe adnoɓe pinal tubakoɓe gostiɓe hay tinde ɓe tinani ko ɓe goni wattuɓe tubakoɗo cowtal e coccirgal ɗo pular kalani ko ɓen belsiningal nene e baba cafrani ganduɓe ndaw ko hanani joom en gande mawɓe teddine ko gonɗon bonani beela dañen ñemmede e andede en gañani ñemmede beele mambo meɗi oppani on yi tubakoɓe no ɓenno ñemmede ɓe booni on haɗo noddali amen keɓtani kono tan nangol foti gila pulagu berjani anduɓe e alduɓe paaɓe ngol